nawa. Mo ingiaro. Bege. Ano naman ka na yun? Ay ginawa to. Ano? Ni ang hugot din mari dan hu. Lelo nafike. Ya sana dum. Saya ini yang nak tahu lah. Ya pindah dewasa. Bos. Ya ko ta ko mo ko Dari kubur ni, dari. Minata ha. Dari kubur ni. Minata. Ni mi banang ng kore sa bal na fodo. Oh yun. Ay, di ba? Hindi ba tahalan ni nang kita? Yun ni lang ko sa bal. Oh, alsa sa ko din. Para wala ahora. Dari kubur, dari. Mungkin lebi ay tu kelo remo. Kotang mo yan tayo. Das tayo tayo. Raga mo tayo. Oh. Yo se ba. Siyo ka. Tukuan. Uwi ka tu diyo. Iyo. Indo ko fa. Anyo nya ko ta do ju. Ba nga ni mo ju de diyo. Mo diyo ay na medias. Mo diyo di nga daw no ju de diyo. Ma daw to fe ku no mo ko. Pasa tu ma nya nga ti mo ko biyo ra. Ya. Jangan dia. Ne ko ni si ya ti ne ka do do ta. Ya. Kan mo futa do fin do so ya ti ne ka do do ta. Mo ni ko ni mo. Ni ni ju de ka ni go. Nah, itu dia minta usang. Mana? Dari ke jodoh tadi. Ni ko Jodi mau cak. mangan lo ada problem tu ko tongan do. Problem mi joli do kondo. Oh, nak pun. Kejap. Nyali. Kejap. Mau juru macam mer, ma. Ini aja. Ni fili kejap. Woli ko na langsung gini. Kung fa na lahir kan. Kung fa na lahir. Mod. Kan. Sini cari pada warna yang ngapai. Aku ni nyanda. Ayo ya cari. Main tu. Kono di curi mau so yo tu. Awal. Cudi ko mi wol soje. Na ni ko to ba window. Ni Na ko tahu ya so yo bol. na ko to ma. Na ko tahu ya so yo. Do ko be ni won be kamon ka ka won so yo bol. Ko to andi kon fala halde. Gila mingi ne ko tahu menardo. Minga fa mali benga. Benga ma mari problem. Benga ma wat to pantalon anai gor. Benga ma wada dulu ko tawa cucuji makko dingane yaltidi. On fo mi andare yinde si pape be ko o wada le sukundu ko ka sukundu makko le nyaare o wada dum. Adon jomba ndasi ko be do ko. Achigala. Kami jomba ino. O welete ko mini mi jomba ka ko wela tala. Ko taw ko wela tayen fo. Na ko wela ta tu jomba ta ko wela ta yinde ma ben ko non jomba. Yimbe ngombe. Menen ko Yimbe ngombe. Ya ma den. O non jombi lo happy andi mi ma juda o kike defend. Nene lu ima anka di mi anda joni awai wa simple tuna il foreri ka. Mi yeuti na go di tati mi tawi ananata. No ko wala ni yango nga ne odi ko mo. Wala ni ko no dingala ko dara fana la yi. Na fi do mari de julle do mi anda hay ti ko ya de julle ha. An kon mi fala mahalan de. Mi anda. Po bengu mado. O wela ali dan o wela ali ko to an. O do wela ali me mene fami ma an fo o do bengu ma pan ko o do re. Afa mi no ko mi halan ta man. Saja minggu mihara tamago fikala si mingira orang sekolah mau nira pensi mingira mau yau cuy gua enggak mungkin yang undi gino ya bi karena dia undi gino orang undi kira doang dengan gua enggak undi gino yang mihara di nong undi gino ya bi cuma meji itu doang ada orang undi tik ya no ino no bayil tadi no ino ko undi mihara no ko gua ketawalan ini lawan minggu mihara tu masa aja bi buat kone ini falak be ini ma be ida o be ngumago ola ai tu de
wala ko ñaamugol tunu jukki ino daan ɗanaade mo ɗo e jooɗi mo wofi leymu kanko e yimɓe ɓe sooda nder ga tum aynayi anani ɓe soodugol tumi jokki nder ga hay defugol o wawata minen ko ɓannane men ɗo komo sokki ñama ko o waɗi liƴƴi ɗi hay a famata o abbonan ɗum mi ini ya ce ni a wuri ha a harika a wuri ha a hara min mi sikkuno an ɗam mari faamu ɓe mi tawi an juuɗe ka vrai tambula hay koy ko ɗon ɗo mi annasi joni noon min enen ɗiɗo yewta min ni ɓe gon ko min jeesidata soon makko aba an ko ɗum aɓe faala ɗum mi haala ɗum faala ko faalama haalande min na bakko ma de ko mijam ko oye bakko mama ka nde waylan wolanne ko min mi duwa wadde e ɓe ngoa min par ce que heɓi mi hakkille mi hakkille ko wima toon so mamin haaltama falama ko neni faala ɗum kadi ya waɗa koɓe faala ɓe minen men ɗi foto goto wiyatma ɗum ɗiƴoy mi faalama yaade meɗen mi faala ya yaade toon woni hen ko jottidata artide ayi jaɓaɓe tanoɗiran fiɗi pijinane gasi probléme ala goɗɗo no haalna on tumi no won tigi no yawi on fiyo yiɗon hecci on tigi ko tuma yolani ɗon turɗoyade funi ɗon woka gayka ka hoore seere ley dow funi ɗon ley dow ara ɗongino ɗum to yewtitade hayno ɗon ɗon ni sika kon waɗeno kon tigi faala kon tawaɗan ni no lawade ella huwaɗani waɗu ko faalda ko Okay. Ambil cerita tu dengan dia maru. Ni dalam manjam dia. Ibu yang laki. Benar macam dia. Nak pindah dan tu yang laki tu. Ini tunggu di dalam. Kan. Kalau keluar mau. Akan. Tinggal ni kalau Ya, apa siapa? Apa pangan di mana? Lumini devo fare l'antisattivo quando fa l'inco ora mi sta fin e fai piaga va bene non me la non fin ok van a che lo va bene cosa vuoi anh thì mình phi đi con nó sống ao lại thì mình việc cái đó thì mình mà nó có cái nào anh phi đi con nó sống che lì da è che in che ma ne più bene hai idea se non lo metto a fin il giro wala ni la tapang afu dan lalu tak jadi dan malu bonu wala no araman kota ini detik kota ini ya ini sama dan yang do che mi ricade quelle ne Paris man no dari non so mi fare quelle ne ci sono cangolla and then what do you quelle ne ci sono cangolla ma ci mi c'è che venne tu non ti mi fare anzi fa che mi fare che ne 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 Sawa ni kan masalah misalkan ya no, sawa dah makan. misalkan ya kan dengan negara ini anu sumpah kana yo ko bilang konsep tadi dengan dia yo ko bilang ka ayah ka performance dengan tahu Kalau dia macam ni, kan silakan. Jadi, dia nak bebek game tu. Ada ni yang kau bilang. mana ya ada apa dekat kenapa aku tanya ni Dia cuma sambil. ini aku tanya Kau yang itu orang aku tanya ni Kau ada sama macam ni, kau bilang semua nak game. Apa kau streaming mau tak Saya boleh. bilang ni, saya ni kata dan rumah jangan kita sudah mana jangan begitu. Wajar ni lah, orang tu lah sih. Saya lagi yang macam bukan hasil bukan sama bukan bukan yang jadi kita ah. Dia nak kau macam sekarang ni mana senang cara ni kan. Ini apa? Ini songkan waktu songkan ini. Sasok kan ada. Bukan sih waktu itu ni. Nanti nak ni kau orang. Ayo bilang ni, ayo kita bilang macam mana? Dah boleh kita sih. Dia selfie dulu, saya kau bilang. Ini songkan ini mana? Ayo. Ini orang pun ramai kamu pun orang tu. Jadi mah, lara tinggi hal tu. Yang ni bukan jangan dulu mau ni. Apa ni? Orang bilang, ya ada kesudah. Kenapa ni? Ya, kalau tadi macam dengar aku. Waris lagi. Aku kau tanya. Bebe yang tu, nanti. Nanti mana ada ni?
da di dire male andi Yeah. di briwi joni halata ko da briwi goy ko ya wada nya ni ko yow te kon calculation mais uti ni mi hono to lawo mi robe lando sibega après le reste ça va yaga ngarde no bengu ma pay be andam dingwang mi atti dum enene ton de yewtu to enen kay de jekki business nongo mira kanko enen ko donda taton ko no dun non selumo andi ni bengu ma kanko mo yidi piji ko porto wadata watto ni pantal tu boyto su ko wada min ko mi tori ni mira dum tori do si mi hotido fami si mi hotido min darante min nabe ka sare to wonde aran mi jombante dingwang e binguma ni nan jabata ari mai on to be woni ko saga do min mi jombata de non so mi ala jombude few ala saya da battore ma min do mi jombata anda wat ban mi wala ma na ri ko ma ngi ndre ba pasana mi jombata andina jango jombata de ni dom jombata afu voilà dal fi min ben narde yo ma bay ka sare yuta ari mai ko dum non wala menene oto ma dum ni mi atorta ai pi woi na tamba tu saru kai moto ada kan lu kena dia aku abon dari maro ni kayak gede ya semua sama mi ta nan da fi ma awa kuna dia nak Sorani. Ibu suara dia lah Kristo. ko aku selawa aku dia Oh iya mati. kon mon so Yuto. Che silva? Ini. Come? Tapi dia semua dengan fisik orang Tadi ko yetto ko sedi. Ko Allah waɗata ɗum fi donc tu n'as pas droit à famille ça. Min so ɓe yewtidini ko nene amen yewtade Anak itu pun sama cek Kalian tout yang ini dia tu. un problème mais woy hannede woy andala nene an ko nene toi c'est toi tu as laissé tout ça yi mi ari ɗo ko sabuma e kalbe parce que non seulement mi falaka ɓe wulla an men kadi mi falaka wulla on ayi ko congé anticipé mi ƴettito kiise mi heɓa probléme ka golle ka mi heɓata ɗum ɗo fof c'est pas un problème min ko anñinee mi yewtay noon nene an moi c'est ma moi mais fi Allah waɗu sabu nela ta wuulu mum il fait comme si rien n'était fami voilà donc mi dara min kadi mi ƴettete ɗo mi naɓe ñoɗe par ce que pay kon so ɗo o lilamga ho ena nane mi yiɗo yummiraɓe billahi ɓen yurmila Nani bebe. tamaji Bukan menyaman. janngu ko enen ɗiɗo natta ka ɓuri defet ɗum voilà ɗon harmay mi hollete Nang awak deh. non mi waɗay Masih ada sama. Kami. Ada foki cerah. Kau foki jogo. Mimi kudu mi foki jogo. Kuna mimi lagi. Kuva kansar daga. Iya, aku vakansi. Di Sinabit. Ay, da jomba. Nih, jumpa. Ay, ako da si may handa tayo da jomba. Nih, Ito ba ira foot ya? lihat lagi dapet ya. Ah, men. Oh, Oh. tahu aja dah. Ni ko na ina mi. Ko no. Ire pa do ko sare ko fami dumbu ya benga. Nih, kemele. Nih, cikit. Mo di ma ko. Mau aja, makin mau aja. Sira na. Ibe ya. Ah, na jara. Ito Bukan jalika. Oh, da mari de la bale. Lihat si Allah kon no ibe tera. Ni ko ijja tu yete. Oke, sino na ba? Ka ba no ende. Awan. Ni du no me.
Minen ndiyo no ko suudu ngayoye ellalalan wala mi dettima yemena merci no ɓaleyaga maga welila moƴƴano merci kam ɓuuri hankadi ɗa ɓawli ko futu moƴƴano kam ɓuuri de angilala bande wono ngi ko saare joni men men jogue ngiya ya no ñallen mi yaye ñallen ka ara e guitarle mi yaye kan jango bimbi mi yaye ara mi gani defugo Allah jaɓi tono yaari ali ɓe mbiyantano ɓe mi majji ko leyɗano pooɗi seeɗa moƴƴe ka waɗi ɗum ni ara pita o woni hokko ni ɗo gotijo gotijo ngal waɗande kadi ay so nokkuto o feccita Jalika koto ɗum wiya Jalika e Mammado yoɓe seedu omo jammiti kadi Gaza kanko e Jalika yoɓe seedu Jalika Mammado e Gaza yoɓe seedu Jalika Mammado Gaza yoɓe seedu ɗon lannigoy ɗon lanni kono julde woni feno wonen julde joni o fenana nayi nan o fenana e gorole dewol kala ko feƴƴinde ɗon o yaade o yawa hartanoya ɗum koto o fenana e gorole dewol o sennodira e welɗo julɗo ɓayno joni o anda ɗum ɗo an kadi noon jogiɗa hunduko makko hara ha o fena e julde ko fenowo ɗum wanda fi ɗum ɗo ne ñande ko jemma o noddira ngala golla harade ko vrai fenowo o fena joni noon ɓayno ɓe hannala mo fi ɗum ɗo ɗum ɗo wanda fi mo an kadi ɗa haade may ɗum ɗuɗi ɓenen ɗiɗo sen jabbuɗa o way mami ko suudu min e rewrugol ɗum lam woni tata fin takko ɗen ɗo no fuɗɗiɗa e julde takko mukka ɓiɗɗa ngon ɗo e mukka e ɓay ɗum o fene kanko ko neɗɗo fenowo quoi ɗon okketake ɗum si o fenayno yawnan ɗum min a faala e maɓɓe mo heɗɗere o kanko bo min law hara o sil tawi law wuuri sil mi jombana e boko am mi jombana e boko am o yaltay ɗo o jo yaltay ɗo min je jiwo waɗowo leeɓi bare wona haari anɗo wolani min mo waɗi béton mo yennude lam o waɗi béton ko béton o memmin o ñaami o heɓata ko mo min ɓay rugum min ɓay tun o wele hari ɓay tun o ton o ton yo jombi o fewdidake an o ligol a low onon no gasara mo wela o o yaltay min hay so rewde ɗo mi rewrata ɓay tun mittimo ko saare mi addimo ko fulawa ɗo mi andi o fulawa kono ɓurlan naafino ko toon no yiɗimo de ese o ñamminani ko tan min a walaki ɗam minani taw ɗum boni hay tawi waɗi fam pour jokkal min simi wi'i inni goɗɗo o bu'ay o bu'ay watte noon juurde mbobo taw kenenti an ɗo andi min haala kan di wiila kene waɗatama mbobo fenowole normalement mo dowa waɗede mbobo ɓayno nene jaɓata ko ganta koko ye a wata ɗum woni no fraîcheur o nene mbiɗo yiɗi ɗo ɓeɗo waɗa miɗani no arɗa gande kadi mini batta yew kaccandi o c'est pas kanko ɗo ɓenade goɗɗo yewno kadi min ɗo ɓiɗɗa koko ɓe tengeno ko yewno yogo ne kono ɗum ɓe fottinede ɗum o naatti mi fotte jum wallilan yogo landilan sikumi koɗo minni mo hi wallilan yogo lo rondilan bi anda sikkure ɗo ɗo wa konakiri bibi min koye ɗo welilan ami alantewol ko konakiri goɗɗo innata sa nata e wurgo ɓe enna yoɓay joni noon par exemple ni yeeyiɗo beere moƴƴinɗo beere sooduɗo beere yarɗo beere fof ko gotum ka exemple joni noon si goɗɗo yeehi e huruko Allah yiɗa ko tuuri soɓe Allah yiɗa ɗum ka joni noon goɗɗo jooɗiɗo e dambugal hurugo par exemple laata e ɗo o wurta haaju mum yoɓay on ɗon kadi ko ɓuuri on ɗoni ñaami donc minen ɗo ɗimpiiji alaka fulawa
Ça n'existe pas. Minka ko belila. Ga ko solidarité fo woni ga menen ga affaire politique ala tous ko jokkere en. Donc si tawi cette nouvelle copine andi momo yama min ko binata ma welde wolde Kala pi yani yemfutuga muka wala menyalla si. non tu es libre.